Chers têtes couronnées, merci beaucoup. Je m'en vais très rapidement. Je vous assure que c'est une coïncidence et une coïncidence bénéfique que Suudu Pulaaku assiste au lancement de la sensibilisation de Anzoli ici à Djougou. C'est-à-dire que nous avons presque les mêmes objectifs, mais on ne se connaît pas. L'association Suudu Pulaaku, au nom de laquelle je parle, d'ailleurs je suis le premier responsable de ladite association, nous sommes en train d'œuvrer d'abord sur nos objectifs. Il y a la sédentarisation des éleveurs, bien sûr, et cette sédentarisation n'aura pas lieu sans insérer les jeunes dans des activités professionnelles. Et du coup, Suudu Pulaaku a dit, bon, pour que nous ayons cette sédentarisation-là, il va falloir que les jeunes qui ont étudié et qui ont abandonné les bancs, qu'on les crée d'emploi ou d'auto-d'emploi. Sur ce, Suudu Pulaaku a recensé quelques jeunes qu'elle a envoyés en formation à Lomé sur la transformation du lait de vache en yaourt. Je crois que, Amina, vous êtes là. Il y a eu des attestations qui ont été délivrées à ces jeunes-là, qui sont ici à Djougou. Et je crois que ça participe déjà aux objectifs de Anzoli. Et d'ailleurs que nous allons solliciter à l'installation de ces jeunes-là qui ont déjà fini cette formation. Donc c'est le diplôme, il faut montrer ça au préfet et aux responsables. Et du coup, Suudu Pulaaku aussi est en train d'œuvrer pour l'alphabétisation, parce que Suudu Pulaaku est une association culturelle. Pour montrer le prix. D'accord ? Et puisque c'est une association culturelle, nous avons dit, nous ne pouvons pas parler de la culture sans parler de la langue, puisque la langue est un vecteur premier de la culture. Donc, d'où l'alphabétisation que nous sommes en train de former des centres d'alphabétisation ici dans la commune de Djougou. Nous avons deux centres de formation actuels qui sont fonctionnels. Nous avons un centre à Bariénou et un centre à Patrabo, dont le centre de Bariénou compte au moins 200 et quelques apprenants. Alors si Anzoli pouvait nous porter main forte, ça nous fera beaucoup plaisir. Et chaque jour, nous recevons des inscriptions. Et parlant de l'éducation, nous avons beaucoup de nos jeunes filles qui abandonnent les bancs, et surtout les petites filles qu'on envoie à Cotonou, à Parakou, un peu partout, dans des grands restaurants. Et je crois que si on crée des emplois ici pour elles, les parents n'auront plus l'idée d'envoyer leurs enfants pour aller travailler à Cotonou. Et avec des risques et des conséquences que nous connaissons nous tous. Et Suudu Pulaaku voudrait solliciter Anzoli à travailler avec elle pour pouvoir atteindre ses objectifs. Alors, nous avons voulu que nous ayons au moins une mini-laiterie ici à Djougou, un centre de transformation du lait de vache en yaourt et aussi un centre de transformation de fromage du lait, que nous ayons ce site-là, ces deux sites ici à Djougou, ça ferait beaucoup de choses, ça va créer plus d'emplois pour la jeunesse et surtout que le phénomène que nous avons aujourd'hui qui frappe à nos portes, qui est l'extrémisme violent, et tout de suite, cette cible, la communauté peul qui est accessible facilement à ce phénomène, je crois que nous pouvons contrecarrer beaucoup de choses en insérant ces jeunes-là dans ces activités professionnelles. Alors pour finir, je voudrais que les responsables de Anzoli puissent nous aider dans ce sens-là et pour qu'on puisse aller installer nos parents pour participer à la volonté du chef de l'État, Patrice Talon, sa volonté d'installer, de sédentariser nos éleveurs. Je m'en vais pour finir en même temps sur la sensibilisation de son Excellence, Monsieur le Préfet, tout à l'heure sur la question de la transhumance. C'est un engagement que nous avons pris à Suudu Pulaaku de veiller à ce que l'application soit faite. Le code pastoral, la transhumance, les étrangers, d'abord au niveau transfrontalier et au niveau départemental, ainsi communal. Nous allons veiller à ça. Nous avons pris cet engagement-là ici, devant le préfet, devant les têtes couronnées. Et d'ailleurs, ce qui a fait, aujourd'hui, nous voulons installer le bureau communal de Suudu Pulaaku qui va veiller à cette question-là et qui rendra de compte de temps en temps à l'autorité préfectorale et à l'autorité communale. Voilà, c'est tout ce que j'avais comme préoccupation. Nikki, Kalale, Keru, Bani Kwara, nokku fu walaa fuu to laawol Fulfulde woosaaki non. Amma boosaali laawol Fulfulde, en mbaawa wiide nafay. Ngam kanum bo ko ɗuuɗunoo holloy jamaa woni watta sukaaɓe jannde. Ngam kan laati ardaŋal huune fu. Illa ɗen na annano ike pullo, to hanaa tokka na'i mum, jannde wannaano. Amma hannde hannde ɗen he, en mbaawa wiide ike en ngalaa jannde. Allah e barke e jannde waɗi ko hannde mi yi'e, mi yi'e Hammadi e jooɗi ɗo e haalda e meeɗen. So ɗum foti, ɗum kay yettiren e Allah. Jannguɓe kam, ɓe heɓi ɗum hannde. Amma hawriideeji walaa fu ko waɗaaka. Walaa fu ka haalaaka. Amma illa hawriideeji waɗetee faa wara jooni min mi waawi wi'ude, ano nee ɗoo ne laatii ne meeɗi. Ko mi wi'i non ɗuggal muuɗum faaman, kay Alhaji Sirun heƴi jooni. Ay, en fuu fay baru to daarunoɓe. Waɗdeeji ɗuɗɗi ɗuɗɗi waɗiino. Golli golleeji muuɗum, en mani bo, en njetti, en totti, en tokkitanake ɓe. Amma ko halal, ko halal men ɗo min jeyi, na ɓuri en fuu jeyi. Hanne waldeere ne, en mbaawa wi'i waldeere ne en bane. Ngam ko ne fintini woni ko ɗaaninoo illa ko ɓooyi. Jomuraaku majjiino. Naa noy? Waati révolution, jomuraaku ñifuno non butu, pay pay, amma hanne finti. No finti en heɓi sukaaɓe ardiiɓe wayloo wiyee tokki, kanum bo e wallita en dow golle men. Ngam sabu ume? Ngam to ɗum ñifa. Amma min gootel hunnii am, an ɗum bo mi batan ɗum ɗo. Yaafo ɗum faa ɗuuɗa. Pullo dawrantaake. Kanke hiñña ɗum fa pullo dawrantaake. Daare men illa waldeeji ɗin fuɗɗi e tigge faa wari ñalaande hannde waɗan duuɓi 12 faa e jowaage. Illa ɗen faa wari jooni, hollee am. Ume woni ko tokkuɗen dey, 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 ni, ni. Haa ɓe kam weccoore mum, en anndi ke to waɗi neɗɗo laamu, to ardini tagaaɗo wi'i ike an min suɓi, an ardotoo min, tokkan mo no, wallita mo, watta mo juuɗe. Anen Fulɓe en ngalaa ɗum fa. Hannde Amadi, président Amadi suka laati he meeɗen. To en ndaare ike ngam o suka, o yiitoy laawol faa o waddani en ko meeɗen, e tokken maagaren jooɗoɗen, kettinoɗen ɗi o bati, to mona fuu wurtake ɗo nannga laawol muuɗum. Suka bee kanko o limaama e faa ƴoyre makko ɓura en enen. Ɗum ɗon ɗum fuu ɗum waawa yaarugo Fulfulde yeeso. Ngam sey tinnoɗe arande ko laati jonkay sariyaaji adaaɗi he ko ardi dow gaɗuuji meeɗen, sey accen hanen bo baylike. Ngam jamanu wonnoo keya hoddaaki hannde. Tawaano ka keya hina. Non Fulfulde wiyata ɗum. Min Fulfulde an nan ñaaɗa. Tawaano ka anuno le keya kan ka bane hoddi han. Bayle non, le baylitake, Allah e majjum foti anen bo baylite. En baylitay a tawan hoddiiɓe leƴƴi sawi en yahan non jonkay e ardooɓe yaaki. Moodiɓɓe wiyata sabu marché, to mi addi jooni fay ko weccoore gouvernement ɗo, ma gominanti. Darne. Jaaɗo laamu Kuroy aran suwa amen Bahino. Koy o anna Fulɓe woodi hunuko wooto ni. Ɓaawo ɗum hunuko wooto mo Fulɓe woodi mo, Allah waɗa Fulfulde yaha yeeso. O ɓeydo o wi'i, o yi'i Pullo, ɓaawo hunuko wooto ngo ɗo, Pullo wurtiiɗo gaɗa hunuko wooto ngo ɗo, on ɗon ɓe wiyata munafiki. O to ka majjum Allah suttende munafiki. Ɓaawo o yike ɗum eelana jooɗo ko wooto woɗe ɓatte ko ɗum eelana ɓe, Allah waɗa ɓe umure bisimillah, mo tan alhamdulillah. Ko ɓe ɗo yike ɗum hinna président meɗen suudu Pulaaku, kanko Hammadi Henan Majjum woni amoojo makko, Alhaji Lema Siru, o heɓa sanniiɓe ɓe fuu, Allah yaara Pulaaku yeeso. Amaana goɗɗo. Ɗiɗi, Alhaji Siru acci ko duwure ummi. Tati, Alhaji Siru acci ko duwooɓe he nana belɗum e duwure meɗen ɗo. Amma hannde mi hollan on, to hinaa ngam Kuroy, wallahi saaliŋa nga jaɓataa e woɓɓe, he woɓɓe ekipe to Alhaji Siru naati ɗo hannde, wallahi o hoccan mo ɓe yaara mo to mum. Amma mi miili jottiiɗo majjum rimaaka de ɓe ɗee ɗo ko waawata, o hoccan mi yaara ko to mum. Hinaa semmbe, hinaa goɗɗum, mi hoori noon hoore am. Batuuji ɗuɗɗi woɓɓe wari ɗo, war noon he silo, woɓɓe noon he takki. War noon ko Alhaji Siru o nanngete-na, o nanngataake. Dottiiɗo baa gooto nango Alhaji Siru de bene ɗo walla. Ngam go'o, mi ñaamay amaana goɗɗo. Woɓɓe noon jooɗii ɗo, he miila du, ko he ñeɗen ɗo, wallahi mi nanngeteeɗo. Ko hawriinde nde hawritinto, mi nanngeteeɗo. To mbatay ka. Ɗum waama hane to. Kaɓe wi'uno Alhaji Kokko en nanay wokka. Wallahi summa billahi he barke jooɗooɓe, ko minen ɓe woni, min woni min waɗa ɗum. Kanjum tawa he nawa waddeeji waddiiɗi ngam min anndi ke waddeeji ɗi ɗaɗo mum nanngama. Kadi to direct to kikkeno. Ɗo to ke to ke doya he min yaltino noon seese seese. Faa ɗi heɓi to ɗi dari. Amma hannde menen noon nanngeteeɓe men. Wallahi dottiiɗo majjum mi amiri ma kadi e ɓe ɗee ɗo. Ɗum kam mi batan ɗum ɗon yimɓe fof ɗum ɗo fota ɗum. Min Alhaji Siru. O nanii ɗi, hinaa ɗi o nanay ɗi. Woɓɓe warano ɗo, ɓe ɓurno waɗde ɓe waray. Woɓɓe ɓe tawee ɗo ɓe hawtay ka Alhaji Siru ɓe nannga. Awo, mi miilay. Wallahi mi miilay. Yimɓe fof ɗum no fota majjum. Dottiiɗo majjum le maa kadi e ɓe. Go'o, mi teetay dottiiɗo mon debbo mum. Ɗiɗi, mi ñaamay dottiiɗo mon jawdi mum. Tati, no ɓe tan min acci ko dugure laati goɗɗum hade Allah e barke durooɓe, Allah e barke dowrooɓe. Ɗon mbaɗay ka, ɗum waɗata. Mi hollan on noon kan ɗon laaɓuka. Mi hollan on noon kan ɗon laaɓuka. Ko o fukkina hakkillo mum, ko o fukkina hakkillo mum. Wonde nde ɗo, baka kamɓe wonde wala. Baka nde ɗo, wonde wala. Ñande fa acci ba ma juɗaaki ɓe kawira ɓe ɓuri. Ñande ɓe haɓante koogay, a wartan to baaba ma. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Huunde fuu e men woni darja, leñol walaa ko ɗum pullo darja. Ɓe en wakkilaa. Min yaafo ɗum to mbiyee kadi waɗa noon yennoore, mi waray nugo goɗɗo, o waɗata, mi faami kanko woni haala. Min kanko ka sakitoy toon, kanko woni Hannde heen en ngalaa kadi waddere ɓurunde nde ɗo ga. Hannde woni nde. Mi yettay ɓe to. Ngam ɓen ɗo fu minen fuɗɗi ɗum haa ko yotti dow ɓe ɗo. Amma neeɓo acce nde meɗen noon ɗum ngam hannde woni ko meɗen, hannde gabotoɗen faa tiiɗa ko hannde ngo semmiɗen na semmiɗoɗen. Semmiɗen. Voilà. Haala am kan, puisque wakkatiire foti mi acca haala am. Voilà. Bisimilla. Ni zamana ko. Naam. Onon ardiiɓe yeeso golle ko ɗeɗo, ya Allah acca bammo ɓeydude. Amin, amin. Ngam ɗume? To neɗɗo wari e hefa laawol, ngam to ƴeetude, an ko ɗon tinna yalla, ngam to ira yetta jaafo Allah. Non, non. Hande laawol ngol hefete ngoy, onon ta hefa ngoy, a waawi ngoy ngam onon hefata, mi hefata ngam goɗɗum. Non, non. Tinniɗo yaade fuu ɗum nafata. Non. E salake yamtoyi en fuu wahala. Non, non. Amma tinnoɗe watte so taami e jannga. Jannga en wattante en fof bambara. Amin. To, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa bisimilla, jooɗo. Jooɗo, bisimilla. Ko nganndi ba? Naam. Ina hotori golle puy. To. O yi enen fulɓe ina woodi luumo ba. Manaaki faare acci en walaa luumo. To ɓe fiya ɗo pullo, pullo wurtoytaako. Ko jooni hawriinde nde waɗuɗen nde ɗo, en nganndi ni kande naɓata en. Amma to hawritiɗen ɗo, to en murtake ɗo, ko to hawriinde nde non ɗo. Ina pullo yaha. Yaaɓe président ardiraaɓe yeeso ɓen, to en murtake ɗo, en yenji feke o. Ko ɗo ɓe wona ɗo nokku woni. Pullo golla e mum ɗo. En walaa luumo, en walaa hawritaaki. Haade ɗuuɗuno koye fiyay. Non, non. Ko wonno ko gooto. Sa nangi ko ɓi pullo fii kaaɗo gooto. Siire nde fu e gooto. Non, non, non. Amma ko kaaɗo fii pullo, a yiyata pullo ɗum. Goonga. Mi jeyi. Ɗum ko wooto wala. Ɗum ko wooto wala. E waɗani e waldeere ke pulaaku waldeere ɗum. Waɗuɓe waldeere sey tinno hollani hande waɗi waldeere. Waɗa statut, règlement intérieur. Naam. Holla ko waldeere nden boni. Naam. Holla ñalaande mayre. Non, non. To pullo o ardinaaɗo waldeere, to waldeere waɗi duuɓi sagani ni. Ɓe daara golla e ngal, ɓe daara ngal ɗo golli na wooɗi na wooɗay. Assemblée générale noon hawrite daare na o golli na o golle. Amma accen o naati faali. Jooni, jooni so en wurtake ɗo, so goɗɗo ɗo diroyde jawɗo woni hawrite en fof e waɗan ɗo. En fof e waɗan ɗo. Goɗɗo, siru ɗo nan ɗo. Acce siru ñaama ko wala ko pay. Pay mo ñamta goɗɗo. O yii police dawɗo subaka. Yehi wuro goɗɗo, ƴami mo ngara sinduɗa. Hana ene yahata tawaaɓe na? Enen tawaaɓe. E wonaaɓe hande taw. Kanka bata ɗo jooni. Naam. Ka waɗi joomuɗo, ɓe ƴayma joomuɗo duro yimɓe. Naam. Rukkaali ko ye duro nayi. Naam. To yimɓe ɓe tonni, to e debbo muɗum no woodi batu. Naam. Ɓuri joomuɗo ɗum waɗata. Naam. Amma enen walaa ɗum kadi. Naam. Ay daga naatuɗen moodi baale ne, ne naatuɗen caga caga ne. Naam. Kamɓe torratay. Allah hoynu. On ƴeewi sukaaɓe woniri e waare ba. Goɗɗo kadi fiyata banndum loocol ba, ko faamay ko a nonno. Wadde walaa kadi. Haɓɓe anniya. Allah wadday. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eɗen salmina hooreeɓe walde nde, suudu pulaaku Mouhamadou Alamine Alassirou en, président maɓɓe, sakkitiraaɓe meɗen jooɗiiɓe ɗo, joorooɓe meɗen jooɗiiɓe ɗo, miɗo haala ɗo in ɗenngal moodibaaɓe. Naam. Min ngejjitaama daga Burkunde, wiyaama waldeere Singel, alhamdulillahi, min cehke sanne iri waldeere nde ɗo. Naam. Darantoonde fina tawa. Naam. No woodi hooreeɓe meɗen haalanooɓe en. Naam. Te en fof e finata meɗen fof en majji ɗum ɗo. Ndelle, ko ɓe ngiɗi, kañum ɓe daranno waɗi minen to min tawa ley fina tawa en min ngoni abada. Min joppay ɗum waɗi ko min ngari min tokki ɓe, to ɓe jottina min, to fina tawa on yottoto fu minen to min jottoɗo. Allahu Akbar. Ndelle, hannde fina tawa meɗen ko Hamad Alami haaluno jooni, si a laatike moodibbo tan, an ka a niɗɗo bonɗo. Lallay ɗo leydi koddiiɗi fu no woodi moodibaaɓe, ko wano moodibbo woodi moodibbo muɗum. To ndelle, se ni Allah waɗi leydi koddiiɗi no woodi moodibaaɓe ɗo, amma moodibbo pullo tan woni bonɗo, ɗum watta ɗum daraaki, ɗum laati, ɗum heɓi fina tawa majjum, faa ɗum yotti, faa ɗum haɓi, ɗum jaari, ɗum heɓi koye majjum, woni ko ɗum torrire ni. Ndelle, alhamdulillah, fina tawa meɗen woni jannginol. Fina tawa meɗen woni durngol. Fina tawa meɗen woni kala ko suka fu teddina mawɗo. Mawɗo yurmo suka. Ɗum woni fina tawa meɗen, ngam pulaaku ɗum tawi, ngam diina tawi. Ndelle, ɓaawo majjum, minen moodibaaɓe ko min fini min tawi ko ɗum anndi woni jannginol sukaaɓe. A jottori a janngina, a hallata baaba baa dallal ko yoɓete. Ɗum min anndi. To ko aksaru ko fuu, fulɓe ni waddata hannde jooni, min mi pullo Bene. Nanngondiren so ngadden acciden, won leyɗe keewɗe ɗe Mali ɓurno sanne. Ko heewi hannde leyɗe so keewɗe na ɓuri Mali na, sababu torra so baasi ka wooɗa. Bisimilla bebe Mali fuu a ngadden nan kawral. Bisimilla bebe Mali fuu a ngadden nan kawral. Ɓiɓɓe Mali fuu yo gootun, en fuu den inna gooto, en fuu duyen baaba gooto, so tinoɗen jelen baasi. Baasi ɓeydata leydi, so baasi ɓuytan leydi. Hono jam woni ko waala, so waala heɓataake. So ɓiɓɓe Mali tinno.